Issa Dia ko onon muɗum ndendi Benno Bokk Yakar so tawi joni noon maire sortant o suɓama holko jogori wonde position o Allah jarama doro ko mais oɗo c'est une question très pertinente ko namɗa ɗo ko ene weeli jabade min de mbammi déclaration candidature am mi waɗi lancé un slogan à toute la population Hammadou Hounar naɓe wonɓe diaspora e wonɓe wuuro he e wonɓe nder Sénégal wiide ɓe a rewi neɗɗo pendant duuɓi 12 wona balle 12 wona jonte 12 wona lebbi 12 wuro ngo yiyani hen hoore mum an hoorema dewɗomo a yiyani hen hoorema aɗa foti jartade duttora caggal jurnata no feewi jeewa hoko ɓuuri fewde wuro ngo taw wona ko ɓuuri fewde ma taw wona ko ɓuuri fewde ma mbimi tout sauf Amba Samba Kane tout sauf Amba Samba Kane so Amba Samba Kane waɗama investir ɗum min kaali ɗum président nde warɗo tournée économique population waɗi exprimé wiide président min cohlani Amba Samba Kane min jiiɗamo hande min jiiɗamo janggo so taw kanko wonani mbaɗ gayenna ya andu ala ɗo kartal ɗum déjà kanko président hoore mum nani ɗum haw wi hankadi yoni mi sigi ɗum déjà ça c'est un signe mon population waɗi lancé c'est un appel mon population waɗi lancé à son excellence le président de la république son excellence Macky Sall o heeɗima ɗum mi hoora mi haalnimo ɗum somo suɓo yo suɓo ko population yiɗi ko woto suɓo ko yiɗi ko par ce que ɗum watta arrangé Hounar naɓe so tawi noon o suɓima ko yiɗi ko wona ko population yiɗi ko minen wonɓe Benno Bokk Yakar min mbaɗa ko bloc min mbaɗa ko bloc contre les maires sortants te min pelliti yaade avec n'importe quelle coalition min ƴewata intérêt parti par ce que wona élection présidentielle wona élection législative ko élection communale min ƴewata ko intérêt communal men o peu importe anani min de personnellement Djibril Diawara mi sohlani wiide somi wonani yeeso mi yahata e kaari ou bien somi heɓani poste mi yahata e kaari ala min ko ɓuuri tidde am ko yo changement waɗe ko min Hammadou Hounare intérêt mum woni premier des choses pour moi l'intérêt de la commune de Hammadou Hounare Hounare iwa e ɗeɗo caɗele Hounare wawa wadde avancé parce que hande on est plus au 18e siècle ni au 19e siècle nous sommes au 21e siècle aduna o yimɓeɓe koɓe finɓe Fouta fof hande fini andi intérêt mumen mi wiyata noon maɓe gar kamɓe politicien ji maɓe gar ɓe gadda ɗo kalisaji ɓutti e mbaɗa convaincre population eɓe cooda population no yo salo soodede soɓe dokkima kalis ñaam kono andu haajuma woni hollum ɓamtare wuro ngo. est ce que aɗa jogui hoolare yimɓeɓe winode président Amadou Samba Kane min jiiɗamo président min jiiɗa kaari président min jiiɗa Amadou Samba Kane est ce que aɗa jogui hoolare ha joni ɗum ene hedde mabɓe so élection dawi mabɓe kono ɗum irno dawol bolngol welani kone wemtina Oumar o oɗo haare fosfat ala ko maire Amadou Samba Kane waɗani e sukaɓe Hounar naɓe o fiiɓe o sogiɓe o waɗi ɓe porte plainte o jooɗi kadi e radio communautaire Hammadou Hounare o wi sukaɓe Hounar naɓe koɓe yaroɓe sangara koɓe droguer uji eɓe bonnedi yoɓe piye ɗum kon ko wuro ngo fof nani ɗum e noppi mum ɗum ɓenni o ummi kadi ngesa rewɓe mo feu ministre Maymouna Kane hokkuno rewɓe Hammadou Hounare naɓe gila plus de 40 ans ngesa ɓanan ɗon gila ko communauté rural Sédhiou Bamambé waɗi délibération on ngesa eɓe jogui GIE mabɓe ɓe jogui kayit délibération mabɓe on sa Hounare wonani commune an gara ɓen sukaɓe wonma maire ɓen rewɓe mbaɗma maire ndo fi sukaɓe o gayno fi ko rewɓe o hefti ngesa mabɓe o wi omo waɗa ɗon projet agro business ko inter wuro ngo foof projet o kam mi sika yi
ko fudda ko faade hande ɓuri hitande koko dari kak min ganda kalis o ñama min ganda kalis o hollo ɓe mbaɗi ɗum projet ko dari soit hay gasde taw ha min jeeya intérêt mum te pourtant on projet waɗa délibéré ko conseil municipal ɓe mbi 2 hectares ɓe gotin ɗum projet o Prodam holko yitti projet o Prodam artira guesa rewɓe hay rewɓe kadi ɓe tintinaka fi sukaɓe o fi rewɓe o ummi ɗum kadi à 3 mois des élections locales jeerel gotel mum joguiɗen e nder commune Hammadou Hounare te on jeere heccimo kanko monsieur le maire ça c'est un patrimoine mondial jeere ne foti woppede ɗon yimɓe jeewa te bange goɗɗo e commune he waɗe ɗon mahe ɗon jeere moderne si vraiment il voulait le développement de la commune galle makko ko sara mairie o pourtant on galle kadi ko hefta e jungo jananɗo o wattoto galle makko combien de millions waɗi ɗon ene fof ha hande santhi o gasani c'est des millions ko waɗi ɗon mbeɗa wiide ɓuuri 100 millions ko waɗi o investir donc o waɗi investir ko hoore makko o waɗat investir wuro ngo o heeli en on jeere ɗo rewɓe meɗen yummiraɓe meɗen ɓiɓɓe meɗen toɓe jeeyano eɓe keeɓa koɓe ñaami o ari yo fini subaka goto o ari o fusi jeere nde firti ko ngundu fusi coppi carima hande on probléme mo gurden ɗo henna est ce que ɓen population so taw ɓe miijo 2000 3000 ɓe 5000 soɗaɓe ɓe mbaɗanmo renouveler candidature makko pour o wona maire nden so yettima ngollo lawol ko piggal bonɗo min piyete wona hay soguede ni o wara min tan hamin ɓuuɓa pap ɗum noon mi sikki hande ɗo gonɗen ɗo hunaraɓe pini keeɓi pinal keso ke janggo hay soɓe dokkama kalis mi sikki tan so taw tan ɓe jiiɗi tan bamtare wuro ngo eɓe jiiɗi nafoore wuro ngo eɓe jiiɗi intérêt wuro ngo ɓe gotanta Ama Samba Kane so tawi aɗa jogui konngol ngol aɗa wassiyo walla wonko jinɗa wadde développé mi namdakima ɗum mbasiyeɗa e mbaynorɗa bandiraɓe e jertina e élection ngaji payaɗi ɗi e mbadde kuftidinde ko fati e kala ko ganduɗa ɗum ɗo ko wuro ngo rendi taw mona kala ne jogui hen gueɗel mi weltanmama hawni gonga e gargol maɗo henna wadde kam interviewé mi weltima par ce que ko jimmi haalde ko faade population Hammadou Hounare naɓe ko hankadi yonti ɓe ganda nafoore wuro ngo ɓe ganda kadi nafoore intérêt général e mboyi wurde intérêt personnel ala ko jiiɗen ala ko nafi en beele e mbawa change jabbal jeewen ko rendunen ko goto foof yeyno hoore mum ɓuuri en tant goto jeeyen hoore ma pe ko jeeyata hoore ma ko nawatama yeeso ene ɓuuri ene wonma kadi reculer en arrière parce que intérêt personnel kala biɗo ne wuuro e intérêt personnel Oumar Dor kome jaw jomum mayata ko basal kono sa wi aɗa wurde yimɓeɓe foof kala ko daña peccen hakkude meɗen goto fof hiyani hoore mum wallahi Allah ɓamtete mi rokkuma yeru goto nde président araɗo e nde tourné makko économique minen ala komin jiyani ala komin mbiyaka ala plan moɓe mbaɗaɗi ala stratégie mo clan monsieur le maire Ama Samba Kane ɓe mbaɗaɗi tout hay teke boɗeji rouleauji boɗeji ɗi ɓe jeehi ɓe coodi magasin ngaji ɗi foof kala magasin jeeyo teke boɗeji rouleauji ɗi ɓe coodoy foof ɓe mbaɗe stocké galle makko beele tan oto min keeɓa brassard rouge aɗa ɗum ko bonande kalis ɓe mbaɗi foof ɓe mbaɗi hay yobde force de l'ordre ɓe mbaɗi min kidnappé ha président yaaha ɓe goppa min ɗum fof ça n'a pas marché par ce que neɗɗo so taw tan haare mo mbatta o woɓe darde mo darnade daranda ko leñol ngol daranda ko wuro ngo daranda ko julɓe ɓe daranda ko miskineɓe ɓe Oumar a darani a daranaki hoorema a daranaki kadi poosma wallahi Allah wallete wallahi min mbiɗa jogi on gem wiide kala ko mbiɗa waɗa so tawta ko intérêt min personnel woto Allah rokkam so tan jiltomi kadi wonde maire Hammadou Hounare ou bien ardaɗo Hounare pour tan ko intérêt personnel woto Allah rokkam
so tawi noon ko hunarnaɓe paami noon min darnam de daranmi ko hunarnaɓe fof mi ala leñimako il faut kadi ɗum kadi leera e hakkillaji yimɓe ɓe hunarnaɓe goppel leñimako gawri e ñebbe puddi gila dawa dawi enen gurdi wuuro he enen gonde wuuro he on jaɓugal ko Allah tan yanti e meɗen walli en ha en darde président de la république puis ko darɗoɗen e président de la république o kanko maire sortant o biye kamɓe leader uji département kane ɗo hay goto mabɓe heɓan ɗum holko tagui parce que minen combat men c'est un combat noble min jeewana intérêt personnel min jeewana kadi intérêt posuji meɗen et puis weltade président de la république yanoɓe fof ne daari o wiiti ko enveloppe 3 millions winde he peccoɗe te arnoɓe ɗe coɗaka temmi ɗiɗi dokaka temen nayyi dokaka ko 5000 ɓe gari ko volonté par ce que ɓe kaat hanke taw hanke wonki mabɓe ɓittima e wuuro he a suusa haalde a suusa wadde batu a suusa wadde ɓe critiqué a suusa haalanne ɓe gonga kala ko kalɗa ɓe mbima ɓe mbaɗama porte plainte ou bien ɓe gaddama gendarmerie président de la république président de tous les sénégal darima wi ko waɗa ko hay goto yamirani ɓe anani o wiɓe o wi min yomin jarloɓe yomin jaafoɓe hono mum wonta wattu ɗum noon ko erago mbaɗami hunarnaɓe vraiment yoɓe tinno yoɓe daaro intérêt mabɓe yoɓe daaro intérêt wuuro ngo neɗɗo ma jiiɗa hoore ma jiiɗana goɗɗo ɗum noon mbiɗa waɗa erago oɗo élection paaɗo o yoɓe gandu fodde mabɓe yoɓe gandu kadi ko nafatɓe oto ɓe jeew kalisaji kalisi ko gasat kono jeewen ko wawi ɓamtude par ce que sara yahaɗa awoyaɗa hokka neɗɗo lenggu hollumo no awirte beele janggo kanko ne wawi naftorade eyyi ɗum wonno erago faade population amadou narnaɓe joga hoorema ɓuuri jogueɗa ɗum noon yo goto fof jogo hoore mum par rapport jogueɗa dokkeɗa temedde ɗiɗi hande ɓe temen nayyi ɓe 5000 joɗa lebbi haadema heɓde ɗum ɗon ɗum wona ɓamtare ɗum noon gande minen soɓe kooli min komin kolliɓe ko so taw ɗum yonaniɓe soɓe kooli min mamin gadduɗo wuuro ngo ko hono mum meeɗa wadde te momin pewnu wuuro ngo koɓe meeɗa yiide inchallahu rabbi confiance enene juuɗe moɗon